Sabu hari ɓerɗe ɗen no laaɓi, ɓe hulay Allah, ɓe jortori Allah, ɓe wela, welire Allah, hiɓe goongi, hiɓe laaɓi. Ko noon e ɗaɓɓoowo ganndal, ko noon janngoowo haani wa'ude. Ko si tawii ɗiɗo fof selli e makko, o heɓay nafa kam moola. Ri defte, hono Sufyana Sawri, Abu Hanifa en, Imam Malik en. On fof ko laaɓal ɓernde e ɗiɗi yewtuɗen ɗo ɓe jogitino, ko ɗum waɗi si tawi woni ɓe ɓanti. Na woni ɗum. On faami? Na woni ɗum. Awa julɗo ko ɗin ɗo haani ñembinde, ko ɓee ɗo o haani jokkude. On jaaraama, Oustaz, haray min weltanike on fota, min jarni on moƴƴa. Yo Allahu subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Yo malnu en, o hisina, o faamina en ko wonɗen e janngude kon, arta kay gollitirgol. Haray musidɓe julɓe, hannde noon ngal ɗo no newi, wata o wi'u ko so on iwi ka mon ɗon ton, aron ga janngo on. Ndaare no janngiron ka wonɗo wara on fii no janngiren. Haray tigi tigi on, o weltanaama, Oustaz, on jarnaama. Yo Allah on yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Amin. Qala Al-Hasan Al-Basri, rahimahullah. O karamokoojo ɗo o wi, mo yewti en fii telemma ganndal ngal. O wi, "Innamal faqihu az-zahidu fi dunya." Ko hombo woni aaden faamuɗo diina? Ko arraghibu fil akhirati. No an siko sago ma wata alakhira e julɓe ɓen. On faami? O waɗa ɓe an nasiha. Ko ɗo woni aaden faamuɗo. No woni ɗo. On faami? Ko ɗo woni faamuɗo. No woni ɗo, sa. Ko ɗum ɗo wonno e karamokooɓe aranum ɓen ko ɗum. Ɓe inni ganndal ngal yutlaqu alal ilmi gol Allah e aaya ñeeñuɗo jooma hakkil, haa o mooɓindira ganndal ngal e golle ɗen. So o janngi, o gollira. On faami? Jannga, faama, gollitira. Jannga, faama, gollitira. Hara ko faamu selluɗo. Hara ko faamu selluɗo. Haray ko ɗum ɗo e haanani janngoɓe. On faami? E ganndal ngal hino jogii façonji. No jogii ko innetee e mahmuudu, ganndal yettangal, nafayngal o tigi. On faami? Ngal annduɗaa ko moƴƴude e jikku, e ɓuri moƴƴude. Woni hongal woni ngal? Ko al ilmu billahi ta'ala wa bi sifatihi wa af'alihi. Anndugol Allah e sifaaji Allah e golleeji Allah ɗi, e hikmatihi, e ñeeñal Allah ngal, ñeeñal Allah ngal. O tigi o annda laahara, o annda aduna. Ko ngal woni ganndal ɗaɓɓangal. Pellet ɗum, Oustaz, ɗum noon no haani, no haani, no haani. Woni ganndal ngal o tigi so o heɓi, o malete aduna e laahara. On faami? Ko luggeendi mum. Ko ɗum woni ganndal ngal hewtataake luggeendi mum. On faami? Ɗum ɗon, ko ɓee ɗo, ko ɗum ɗo woni ganndal on, ko al ilmul mahmud. Ganndal yettangal. Amma ngala ganndal ngal yettaaka, ko ganndal ngal annduɗaa ko embere. On faami? Wano fardul kifaya non. Ngal ɗon on. E haray o tigi, ɓe wi'i, wo ko yo o wa'u ni on ɗon. On faami? Ko yo o sohlir hoore makko. O acca ko goɗɗo kon. O sohlira hoore makko. No woni ɗum, Oustaz? Ayibe makko on. O ndaara ɗum ɗon taw o eto o fewna. O terto ko yimɓe ɓen kon. O terto ko yimɓe ɓen kon. Naam, Oustaz. Nulaaɗo maaki, "Idha aradta uyuba ghayrika fadhkur uyuba nafsika." Allahu akbar. Ɗa faala wolde ko woni e hoore goɗɗo, ndaari ko woni e hoore makko. Pellet, Oustaz. Ayi. O tigi o annda ɗum ɗon ɓaawo e tanjini. On faami? Ɓe inni, "Iyyaka an tastaghila bima yuslihu ghayruka." Wata a wonu haaju ma ko nafa goɗɗo tun an a jokkata. Ala. Ɗum ko ya watta yiile ɗum ɗon. Sellin hoore ma taw. E ko adi a sellinde goɗɗo. Laɓɓin hoore ma taw. Ko adi a laɓɓinde goɗɗo. Laɓɓina hoore maɗa. Ko innete e sifati zamima, sifaaji bonɗi ɗi. Kal hirs, wano yiɗugol jawdi haa feƴƴita. Haa yaltina ɗum laawol diina Allah ka. Woɓɓe ɓe, yo heɓu tun ko wallina. Haray lanni. Amma fii ka telemma ka diina Allah, ɗum ɗo yo wonir no woniri wo. Woɓɓe ɓen alaa golle so wonaa hasad, hasidaaku. Ngayngu. Ngayngu tun. Faalanaaka ɗimmo mum o. Mo yii wo, mo yii no ñuɗani guriteende no seedi. Woɓɓe ɓen kala ko waɗata, Seex, ɓe warranta Allah ko yingo yingo. Ko fii yo inne waɗaama. Woɓɓe ɓen no yi'a hoore mum no ɓuri fof moƴƴude. No haawi yo hoore mum, he, min de ɓuri an alaa. On faami? Ɗum ɗon on fof ko ganndal bonngal ngal non. O tigi o faami faamu bonɗo. Faami? Ganndal moƴƴal ngal ko anndugol Qur'aana on, annda tafsir, annda aayeeje senndindira Qur'aana, aayeeje nasikh e mansukh, aayeeje gollirteeɗe, gollirtaake. Ñi aayeeje e muhkam mutashabih. On faami? Kadi jiɓi e ñaawirteeɗe fof o tigi annda. O tigi annda calɗi ganndal ngal. Ɓe wi'i, wo fa innal ilma kathir wal umru qasir. Ganndal no ɗuuɗi kono ngurndan no raɓɓiɗi. Ganndal ngal no ɗuuɗi kono ngurndan no raɓɓiɗi. Yimɓe ɓen kori wakkilo ɗaɓɓa ganndal. Saare Fatulle yurmude. Saare Fatundeji. Saare ko karamokooɓe men woni e feƴƴinde. Allahu akbar. A koni? Ara ko sukaaɓe moins de 40 ans. Allahu akbar. Woni e feƴƴinde. Yanira ni nani feƴƴinde. Koko maako ɗon kon no raɓɓiɗi. No raɓɓiɗi. No yurmi, Seex. E o tigi, yo o anndu ko nafata mo kon. No filla e hadiise Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓe maaki, "Ashaddu nnasi azaban yawmal qiyamati alimun lam yanfa'ahu ilmuhu." Allahu akbar. Ko ɓurata sattude e yimɓe ɓen lette yawmal qiyamati. Naam. Ko ganndo mo gollirta ko janngi ko. Allahu akbar. On ɗon, on ɗon o heɓay lette sattuɗe. Ganndo, ɗum ko teddungal e janngoɓe ɓen. On faami? Ko yo tigi wakkilo ɗum ɗon. On jaaraama. O tigi julɓe men. Wattana yiili. Karamokoojo e janngoowo, ɓe wattana yiili. No woniri. On faami? Anndi yahoowo ɗaɓɓa ganndal ka laaɓi ka moƴƴi. Hino haani taw. Fa yanbaghi lahu taqdimu taharatu nafsi taw. Naam. Yo laɓɓi wonki makko ki nde himo yaha taw. Pellet ɗum, Oustaz. Hara wona are mo yehi tewgol ko woni o ma yahugol o wala ko woni o. Ɗaɓɓoowo ganndal on yo laɓɓi wonki makko ki. Wonu reeniɗo. Sabu ganndal ngal ko ibadatul qalbi, ko dewal ɓernde. Ɓernde, naam. On faami? Naam, Oustaz. E himo haani kanko ɗaɓɓoowo ganndal ngal. O taƴa kadi kala ko o anndi sohliray mo, bonnanay mo ɗaɓɓugol ganndal ngal. Naam. Ɗum ɗon noon no sattani yimɓe ngal. Hannde. No sattani yimɓe. Pellet. Ko annduɗaa e bonnante ɗaɓɓugol ganndal ngal. Etoɗaa wuura e ko ka wallay ma no heɓira ganndal. Naam. On faami? Wuura ko laaɓi. Sabuna, si tawi woni e miijo sennditike, si miijo ma ngon sennditike, Seex, on tuma haray hettugol goonga o raɓɓiɗante. No woni ɗum, Oustaz? No woni, no woni. Si miijo ngon woni miijo ma ngon no senndi. E ni, e ni, ni, a miijoto, a ronka annde ko waɗa. Pellet ɗum, a jiɓoto. A jiɓoto ko waɗa. Ɗum noon, laɓɓin hoore ma nden e ganndal. Liimaanu on sella, a annday ko haani waɗde e ko haana. Sabu, e hari, ɗaɓɓooɓe ganndal, karamokooɓe moƴƴuɓe ɓe yeeso. Naam. Yu'thiruna al ilma ala kulli shay'in, Seex. No woni, Oustaz. Kamɓe ɓe ɓurnori ganndal ngal e kala ngurndan ɗan. Ko ɗum waɗi si tawɗen ngal ɗo goy? Ko ɗum si tawɗen ngal. Pellet. Ndaare defte. Pellet. Ndaare hakkunde futuro e geeƴe. E o sharhu aqidatu taw ndaare. Hakkunde alansara e geeƴe. Wano nden deftere ɗon. Est-ce que ɗum no woodi fewndo hannde? Ɗum no yurmi, Seex. Oti koye watta ile ganndal. Imaamu Ahmad, e imo yewti. O wi'i wo o resaano so wonaa ko heɓi duuɓi 40. Allahu akbar. Tawi ɗum wayi mo ɗaɓɓude ganndal. On faami? Ɓe wi'i wo karamokoojo gooto, inneteeɗo Abu Bakr Al Anbari, o neldano suddiiɗo. Ɓay o jombanaama, Seex, ɓay o jombanaama. Naam. Imam Abubakar Al Anbar. Ɓay o jombanaama. Naam. Jomba ari ka makko jemma. On tuma o immi fi istikhrajil masala. O acci ɗon jomba o, o yehi, o wenciti defte ɗe. Fi ɗaɓɓitugol masalaji. Allahu akbar. Debbo on woni haa debbo on seytini. E ɗum anni yalti inni jooni haw si ko ɗum faalaa kam. On tuma o wi, e ene, hara mi waaway heɓude ko sohlirin mi wonkiikin e di ɗaɓɓugol, e fi ɗaɓɓutugol diina l'islam ka. Masala l'islam. Allahu akbar. O wi mi waawata, wallahi mi añaama. Kono noon, hay huunde alaa ko waawatan mi haɗude, mi heɓa ganndal an ngal. Allahu akbar. O yi ɗaɓɓooɓe ganndal ngal. O yi no ɓe wawno. Few. Ko ɗum waɗi. Wa alal mutaallimi an yulqi zimamahu ila al muallimi ilqa al maridi zimamahu ila tabib. Hakaza. Wono haanani ɗaɓɓoowo ganndal, Seex. Naam. A faami? Nde o watta giggol makko ngol e karamoko makko. Naam. Wano nawnuɗo wattanta haqqil waɗa giggol mum e docteur, naam, ñawndoowo, waawɗo mo ñawnde. Naam. On faami? Yo newano mo. On faami? Ko ɗum ɗon haani. Pellet. Ibnu Abbas. Naam. Ndaaru o nannguno ɓoggol ngelooba Zayd bun Thabit radiyallahu anhu. O wi wo, wo hakaza umirna an naf'ala bil ulama. Allahu akbar. Ko ni men yamira yo men warru karamokooɓe. On jaaraama. Hakke teddingol ngol. Woɓɓe ɓen haaju mum alaa e teddingol karamoko. Pellet. Wona hoynde tun. Pellet. Haray janngoowo on, ɗaɓɓo ganndal on, an la yatakabbara alal mutaallim, alal muallim. An faami? E janngoowo on, wona yo mawnintino. Naam. Seex, wona yo mawnintino. Inchallah. Sabu Ali radiyallahu anhu o wi, naam, wono jeeya e haqqe ganndo. On faami? E o wi, inna min haqqil alim, naam, alayka. Wono jeeya e haqqe karamokoojo on e hoore ma. Naam. An tusallima alal qawmi amma. Sa hewti sallim ɓe fof, naam, ton. Naam. Salmina ɓe fof, wa takhussuhu bittahiyya. Naam. Ara salmina karamoko ma feere. Jaaraama. On faami, ɗum ɗon fof ko teddingol karamoko ma. Hara a jooɗo, sa jooɗike takko makko, wona ya sappor mo sappordu ndu. Naam. Ɗum ko ɗaɓɓoɓe gandam ɓe wona yewtede ɗum. Wona ya merƴinano mo, merƴinana mo gite. On faami? Wona ya waɗ ɗum. Ma a ɗuɗɗina lande e makko. Naam. Ma aybina mo. Naam. Ma landoroɗa mo jalkitugol, landoroɗa mo ma jalugol, ma jalkitugol, ma aybingol, ma ɗo yo immo, ma fi yo jale. Iɗa inna iɗa campude mo nanga saldu dole kendu. Allahu akbar. Wata waɗ ɗum e karamoko ma. Inchallah. Wata firtu gundo makko. On faami? Naam. Wona ya a ño'u gooto ka makko. Naam. Wona ya wowlan karamoko ma so wona ko moƴƴi. On faami? Wata wowlan mo fii goɗɗo. Wata ɓantu hoore maaɗa e hoore makko. Naam. A faami? Si tawi woni o weeɓitaniima haaju makko, waɗu ko wawɗa kon. Naam. E ko ɗum ɗon woni, haray ko ya a wonu. Inchallah. E karamoko ma, bi manzilati nakhlat. Naam. Wo wa sorɗo e ley tamaro e ɓenduki. Wellete ɗum. Tantaziru mata yasqutu alayk. Naam. Wo hara hiɗa sabbi ko tamaro on rimanta, rimana e maako. On jaaraama. Haray ko ɗum ɗon, ko ni e ɗaɓɓoowo ganndal haani wonirde. On jaaraama. E jang e karamokooɓe ganndal. Jarni on fota, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Naam. Ɗaɓɓoowo ganndal, si a ƴettu ganndal ngal, ko ɓuri moƴƴude, faami? Ka ɓuri moƴƴude. Sabu Abubakar Siddiq, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Ma sabaqakum Abubakar bi kasri sawmin wala salatin, walakin bi shay'in wa qarra fi sadrihi." Naam. Allahu akbar. Fa hadhihi wadhaiful mutaallim. On faami? Wo Abubakar, wona on de makko heewugol hoorugol suumaye, ma julde, waɗi o ɓuri. Naam. Koko liimaanu ko ɓernde nden ko kelɗi kon. Ko jogii needi kon. Naam. Ko ɗum ɗon o fooliri. Naam. Ko ɗum o heɓi, o daraja mo o heɓi. On jaaraama. On faami? O atta weltineede aljanna. Naam. On faami? Haray ko ɗum ɗon haanani e ɗaɓɓoowo ganndal. On jaaraama. Ko ɗum ɗon kañum kadi, ko ni haaniri. Amma jannoowo on, kañum kadi ko yo watta yiili. Kan kadi mo mari neediiji. Kan kadi mo jogii joy yurmeende. O yurme janngooɓe. Naam. Hara o janniraali ɓe tun fii goɗɗum. Naam. Ma fii haaju. Naam. O janniraali ɓe fii yo inne a jaaraama. Kaari no kelɗi. Naam. O anndinira ɓe fii Allah. Naam. On faami? O ndaara, o wattana yiile e faamuuji maɓɓe ɗin, naam, e embereeji maɓɓe ɗin. Naam. Hara wonaa yo jonnu ɓe ko ɓe waawata townude. Naam. Wonaa yo o jonnu ɓe deftere Allah nden, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabu e Nulaaɗo an ukhatiba annasa ala qadri uqulihim. Allahu akbar. Mi yamiraama yo mi yewtu yimɓe ɓen fodde haqqillaaji. Ɗum ɗo ko teddungal jamaa on. Pellet ɗum. Wonaa ya wowla, janna goɗɗum, wowla goɗɗum. Pellet ɗum. Woɓɓe ɓen, hay ƴetti yewtere, ɓe yalta e mawdu on, ɓe yewta e piiji goo, waɗataake, naam, tawa hara wonaa ko Allah yiɗi e ko Nulaaɗo yiɗi. Ɓe nanga e wowlugol goɗɗum goo. Awa wonaa noon ko yo yo jannuɓe ko laaɓi. On faami? Suuɗugol gandal alaa jooni. Ɗum wattaake. On faami? Anndi yimɓe ɓen. Deftere Allah nde, ko annduɗaa wo anndi yimɓe ɓen, a heɓay baraaji muɗum. Ko ɗum si tawi woni, e haray ɓe mbi, karamokooɓe ɓe wi, "Asaddu nnasi nadama indal mawti alimun mufritun." Ko ɓurata sattude yimɓe ɓen e mayde nden, e ninse yawmal qiyamati, ko ganndo bonɗo. On jaaraama. Ganndo bonɗo. Ɗum noon koye watta yiile. On jaaraama fota, Oustaz. Haray e oɗo sahabaajo Nelaaɗo, Huzayfa radiyallahu anhu, o wi, wo ko yo on wakkilo, on faami? Wo jaɓɓoron e fitina on moƴƴere, on faami? Jaɓɓoron e fitina on moƴƴere, e du'a, e toraare Allah, on faami? Wo nde nambara no ara e karamokoojo, ko tuma o woni o iwata ka damal lamɓe ɓen. Si tawi woni o ñande wo ñande, ka damal lamɓe ɓen o naatata, haray yo o anndu ko sakki o gomɗinay ɓe e fenaande. O goongina ɓe, tawa hara wonaa goonga. On faami? Haray ɗum ɗon moƴƴa fes, ɓe watta yiile, ɗum ɗon karamokooɓe watta yiile. On jaaraama. On faami? Wata ɓe wowlu ko wonaa noon. Haray miɗo anndi, si tawi woni hawri e waawa jonnude ɓeya. On jaaraama, si waawi feƴƴude seeɗa. On jaaraama, Oustaz, haray on weltanaama. On weltanaama, on jarnaama fota, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. O waɗani en ɗo mawdu labaaɗo fii ngal ɗo ganndal jama on yo watta yila no janngira. Haray hiɗen ka City FM, inchallah. Haray hannde kadi ɓe sintinani en ɗo ko kelɗi ka City FM ɗo. Haray en weltanike ɓe, en jarni ɓe fota. Numéro ji ɗin ko 622 83 46 46. Haray ko ɗiɗo woni ko noddoton, fii en ɓeydu faltondirde, fii en ɓeydu humpondirde, fii en ɓeydu faamondirde. Haray men salmini on, men werni on e oɗo radio. Wallite non oɗo radio dey, haray wallite oɗo radio ka publicité ji moɗon. Annde wondema oɗo radio no walliti en fota fota, haray onon kadi ɗon haani mo wallitaade, haray woɓɓe seenike hiɗe wernude ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, nala toon. Alhamdulillah, hiɗon e jam? Alhamdulillah, ko homɓe wonɓe on to? Naam, ko tooli moɗon? Awa, ɗannine radio on yeeso mon ɗon, alaa e nanaade ga moƴƴa, hito radio on no sonji en. Awa, inchallah. Amin, amin, amin. Amin, amin. Amin. Naam. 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 No woniri. Awa, on jaaraama fota, karamoko men ɓe weltanike on, inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko non woniri, en weltanike ɓeɗo musidɓe meɗen. Nani ko ɓe maaki ko woɓɓe seenike hiɗe wernude ɓe. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Ko Abdourahmane Diallo, wonɗo Dixi. Awa, ko tooli moɗon, inchallah. Yo, on weltanaama ɗon, on jarnaama, yo Allah waɗu joddi aljanna. Amin, amin, amin. Yewtere nden no laaɓa hannde kadi, on walliɗo jama moƴƴo. Inchallah, inchallah. On jaaraama, on weltanaama, yo Allah on yoɓu en fof ko ɓuri moƴƴude en joddi. Mi weltanike on, haray ko on ɓeydu waɗande on du'aaji, yandi no juulirde nden udditire, no ko men ɗo enen kadi sanjira. Jama on no faala janngude moƴƴa, mais Inchallah. Kono yeɗuɗon noon. Yo Allah, naam, kono woniri. Yo Allah on newnan en juulirde en uddite, ɗiɗo darsuji kadi uddita. Haray tigi tigi on noon wata on yejjitu hannde ko juma janngugol Suratul Kahfi o yandi. Naam, naam, on jaaraama, On jaaraama, albarka, on weltanaama, inchallah. Naam, Oustaz en. Cheikh. Naam. Yaqulu Sayyid ibn al-Musayyib. Naam. Rahimahullah. O wi, "Idha ra'aytumul alim." Naam. Yusil umara. Naam. Fa akhadha, ha? Fahdharu minhu. Allahu akbar. Fa innahu lissu. Allahu akbar. O wi wo, so yi'i karamokoojo. Naam. No suuma hooreejo boneeji, Wo rene mo ko gujjo. Allahu akbar. Puisque kala ko wujja adda o ñaama. Allahu akbar, no hulɓini ha feƴƴiti. Donc teddu. Haray woɓɓe seni keɗe wernude ɓe. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Nala toon hiɗon e jam ɓe ngure meɗen. Kam ke Cheikh Yunusa ko toli moɗon nam. Haray ko landal mari ɗon. Awa yawne nam. Haray ko wi wano goɗɗo sino yeyde cigarette ni kono mo Haray tigi tigi on en nani ko ɓe maaki kon haray noon ha. Honno ɗum ɗon ko jeeya ɗum e ko harmi dey. Haray fimugol ngol no harmi, yeeygol ngol no harmi dey. Ɗum ɗon sara l'islam on newnana en ɗum ɗon ka oustaz. Ah, ɗon, ɗo yehi kono en yeetotoɓe. Yo o tigi, yo julɗo ɗaɓɓu ko golla, hara wona yeeygol cigarette. Pellet. Cigarette on moƴƴa fes. Pellet ɗum. Hunde nden si moƴƴa. Pellet. Wona ya inno a wattay ko moƴƴa kon ko moƴƴi. Pellet, pellet. Ɗum gasata. Ko ɗum karama koɓe men go maaki oustaz, na taƴugol makko mo e karama on, wo kono ko wiyete cigarette, wo ko suka on royti. Awa. Awa. I, ɓay mo sunnude. Naam. Naam. A, ɗum ɗon koye watta yiide. Ɗum wona golle julɗo. Suka royti on. On faami. Ɗum wona golle julɗo. On jarama oustaz. On faami. Naam. Yoti terto. Few. Ndaar hoore ma. Acca ɗon ndaargol jama hettiɗo. Awa, ko honɗum woni lasli diini on, Cheikh? Naam, woɓɓe seenike kadi ɗe wernude ɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam, Oustaz Mamadou Julde Diallo. Ko tooli moɗon El Hadj Ceerno Ismaila Sow Matam, yo Allah selli on e jam. O weltanama, o salnana en kala mo ko en ɗon. Inchallah. Gandal ngal, ngal weli dey. Pelleti ɗum. E hoore needi ndin kadi. Pellet. Hay kala hunde ko heɓi tawi needi heɓaaki kadi hay ko. Aha, pelleti ɗum. Ɗum ɗon kadi ko wattangol yi. On jarama. E telen makka fimugol ɗa. Naam. E woɓɓe waɗino ñande ko, e sifaaji no ɗum faamora. Naam. E fayɓe buy no jooɗi no yara leemune. Ɗon anndi nayi Fuuta ɗin ɗi ƴakkay ngoppo. Awa nagge ngen noon nge ari nge ƴakki ngoppooji ɓe fiimata ɓen fof. Fiimoowo on kan nge acci ko makko kon ɗon. Allahu akbar. Ah, ɗum ɗon on woni misal ɗum ɓe, ɗum faamini, ɗum ñaññamura, ɗum moƴƴira. On jarama. Fiimugol ngol labaa. On jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullah. O weltanama, on jarnama fota. Haray ngal ɗo gandal no laba, ko ɗum waɗi si ɓeɗo no beli, ka ɓe beli ɗon ɓuri duuɓi 10 e goɗɗum, kono yiɓe hewtinande e nga gandal maɓɓe ngal. Naam. Haray ko tooli maɓɓe, woɓɓe kadi senike. Naam. Naam, assalamu aleykum. Naam, har ɗon fuɗɗi mako de fi suka royti on. Ah, min ni, wano on jara yeeyay maaki ɗi, kono yeeyay ɗum ɗon, o yeeyay ka ñaami, dara on, ko ɗon dagi ka on, aray ko on tigi, ko ɗon e sodde ko ñaama, aray dago on tigi a soda, ka dago ɗa. E, aray on tigi terto yeeygol suka royti on, ɗum ɗon aray no harmi few, si ka royti o yeeyataake. Ah, mi faami, ara kono o yeeyay ka ñaami, te on tigi ka no sodde ɗon ko ñaama, aray on tigi no dago ka on tigi soda, ka aray No selli, no selli ka yaha soda ñaamete, goɗɗum go harana suka royti on. Ah, on maaki ɗon ka ɗon laaɓi, ka aray laaɓa. No laaɓi de. Ni, on ɗon aray no laaɓi. Ni, aray. Naam. O waɗataake few. Cigarette on ko yo terte few. Moƴƴana yeeyowo, moƴƴana fiimoɓe ɓen, moƴƴana hay e gooto. Mi ñaame, ii, no sella ka sooda ya ñaamete, on ɓayare ko on no ka oustaz. Ah, no sella. Ah. On jarama albarka. No sella. On jarama albarka, o weltanama, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray oustaz jama on no senade, naam, yiɓe weltani on fota fota. Jazakallah. Yo Allah on weltano, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Amin ya rabbi. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam, nala ɗon. Alhamdulillah, hiɗon e jam, ko homɓe wonɓe on to? Yettude Allah ko Samba Juma e taw e wonɗo cité Jean Paul ɗo. Mi donc mi faala landade, joni ko onon woni waajade ka, ko ɓeɗa woni waajade? E, wano honno? Ko ɗum? Ah, par ce que ma oɗo addiɗo joni landa kono mo répondre, saka sikkuɗade ko ɓeɗa on hano répondre. Fof yo ɓe wowlu ngal. Fof ko gootum, fof ko gootum. Landal hongal, maake. Maake. Ah, donc, ene ɓe fii innitirgol ɗo e Muhammad no dagi ko tigi ina Yakulu ka ko Muhammadu tigi duwa fala ka innitirta. Awa, On tigi no foti, on tigi no wiino kañum si heɓi ɓiɗɗo gorko. Innitiray Muhammadu, ano desuɗo ko ɓernde muɗum innitirayno on ɗon. Jooni noon, Mamadou ɓe buyno ko galle. Jooni, est ce que on tigi no duwa wiide kadi e Yakulu on ka ko Muhammadu ɓuri sellude? Jooni, Oustaz en no jenti en, naam. Jooni ɗon, Si tawi woni Muhammadu ɓe no woodi ɗa faala indirde Muhammad, innu mo Aqibu. Ma inna Muhammadul Amin. Naam, Muhammadul Amin. Muhammadul Amin. Naam. Ɗum ɗon fof ko innde Nulaaɗo. Kono noon wata innu Rasulu dey. Ɗum ɗon on no harmi. Ma aqulu. Ma nabi. Ɗum ɗon wata innu mo ɗum ɗon fes. Kono noon innugol Nulaaɗo no innete no Aqib. No inne Hashir. No inne Mahi. Naam. No inne Muhammadul Amin, ɗee ɗoo fof ko inɗe Nelaaɗo. Hiɗa waawi suɓude innde Nelaaɗo moƴƴere e inɗe Nelaaɗo ɗen inna, haray ko Nelaaɗo inɗa. Kono noon wata innu Rasul, wata innu Nabi. On jaaraama fota albarka, mi weltanike o moƴƴa. Haray on faami ɗo ko lanndi ɗon kon, haray Oustaz en ɓeyditani en ɗo, haray vraiment meɗen weltani on, duwani on, jarni on fota Oustaz, haray continue maako mon on haa woɓɓe goo kadi seeno, woɓɓe goo hari seenike kono ɓe sentike. Naam. Naam, Cheikh. Naam. Ɓe wi aslu din, lasli diina kan. E tagaaɗo, at-tawaqqi mina sharr. Ko rentagol ko boni kon. Pellet ɗum. Ko ɗum ɗon on faami. Pellet. Dagotaako neɗɗo o waawa rentaade. On faami? E si wanaa o renti e ko boni kon. Naam. So o rentike e ko boni kon, aray o jokki sifaaji sahaaba ɓen. Pellet. E taabi'iina en. Haray ko ɗum ɗon nafata. Pellet ɗum, Oustaz. Haray ko ɗum ɗon e wiiɗen. Ko ɗum haani. Telemma e meeɗen. Ko en watta yiili muraadu moƴƴuru. Naam. Woni goɗɗo arii ɗon. Ko tooli mooɗon, naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, ko homɓe wonɓe honto? Naam, ko tooli mooɗon? Naam. Haray ɓee ɗoo seenande nden seenaaki moƴƴa, haray yiɗe ɓe waawi seenitoyaade. Naam, Oustaz. Ko yimɓe watta yiili. Naam. Ganndal ngal. Ɓe ɗaɓɓa ganndal ngal. Pellet ɗum, Oustaz. No haaniri ɗaɓɓirde noon. Pellet ɗum. E ka ɗaɓɓetee ɗon. Pellet. E defte haanuɗe ɗaɓɓude ɗen. Pellet ɗum. Iyo, yimɓe no waɗu ɗum ɗon. Ɗum no ɓuri jooɗagol wi pire heɓi miir. Naam. Haray naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam. Naam, naam. Awa, ko min yiltiti Cheikh Mamadou Sall wonɗo Bellevue. No woodi lanɗe ɗiɗi en faala landaade ɗo. Naam, ko tooli mooɗon yawno ɗo, leer men o muutike. Landal aranal ngal, haray ko fii wano ka juulugol. Naam. Feññingol bismillahir rahmanir rahim o, fewnditagol mo e woɓɓe goo kadi wowlataa mo few. Ma, no maapinimmi seeɗa. Ma ko on nanaali ɓe wowla mo. Non, ɓe wowlataa lan anndi. O, ko jooni ɓe. Ɓe darnde aranere nde ɓe wowla kono darnde ɗiɗi immike tun ɓe ƴetta tun Alfaatiha. Jooni habbe ɓe jaabo on ɗon taw, naam. Naam, Oustaz. Landal ɗimmal ngal. A, ajje ngal ɗo taw. Jooni. Naam. En jaabotoɓe ngal ɗo. Naam. Bismillahi rahmani rahim. Feññingol ngol e suuɗugol ngol. Nulaaɗo waɗi ɗi fow. No woniri, Oustaz. Kono ko ɓe ɓuri waɗde ko suuɗugol ngol. Naam. On faami? Si tawi noon o tigi suuɗi, wonaa yo oya innu wowɗo feññinde o, yo innu oya wowlataa few. Woɓɓe ɓen ɓe tooña yimɓe ɓen ni. Ma o wowlaali. Ma o wowlaali. A anndaa si mo wowli e so wowlaali. Kadi, bismillahi on, ko ka fuɗɗagol golle wo fuɗɗotoɗaa. Ka aranu. Sabu Nulaaɗo no maaki, "Kullu amal bima lam yubda bi bismillahi fa huwa radd." Naam. Ko ɗon innata bismillahi rahmani rahim. On jaaraama. On faami? Suuɗugol ngol, feññingol bismillahi rahmani rahim ngol. Suuɗugol ngol ko ɓuri sahaaba 15. Naam. No filli Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɓe suuɗu. Feññingol ngol ko seeɗani ɓe wanno ɓe suuɗu bismillahi rahmani rahim. No woniri. Jooni noon, woɓɓe ɓen no feññinde. Naam. Ɓe haɓɓitoo noon, ko yo ɓe, ko ɓe woni e mum kon, Naam. yo ɗum inne ko goonga, tawa wonaa ɗum winndi. Naam. Yo ɓe yiltitay ɓe ɗo e defte ɗen. Yo ɓe ndaaru fop. Yo ɓe ndaaru e nde deftere inneteede Zadul Ma'ad. Naam, no woniri. A nani? No woniri. Ibnu Abdul Barr ka juzu sani. Naam. Yo ɓe ndaaru ɗon innde sahaabaaɓe 15. Naam. No filli Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam nde ɓe juula, ɓe suuɗay bismillahi rahmani rahim. On jaaraama. On faami? On jaaraama. Abubakar e Umar e Ali e Usman, ɓe fof ɓe suuɗu bismillahi rahmani rahim. On jaaraama, on jaaraama. Suuɗugol ngol, ko ɗum ɗon woni sunna on dey. Ɗum ɗa kadi wi'aaka Nulaaɗo waɗaali. Kono ko ɗum ɗa ɓe ɓuri waɗde. Ko ɗum ɗa ɓe ɓuri waɗde. On jaaraama. Ɗum ɗa ɓe sakkitori waɗde kadi few. On jaaraama, on jaaraama. Ko ɗum ɗon sahaaba ɓen kadi jokki. On jaaraama fota, albarka Oustaz. Haray ɗo ko ɗo wonɗen e waɗde darorde, puisque l'heure men on yoni. Haray yo ɓe muñño ngal landal maɓɓe ko arata. Haray tigi tigi on ɗo hiɗo waawi jonnude numéro mon on. On tuma hara ɓe lannditoyto on, inchallah. Haray maake min numéro an on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañallaɓe. Naam, Oustaz, waɗane en du'a. Innde an nden ko Mouhammadou Amine Ibn Abdoulaziz Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba, Kodiya Labe. Yaltuɗo kulliyatu da Usuluddin, al Jamiatul Islamiyya, al Madinatu Munawwar. E wonɗo da'i min addu'at, wonɗo Conakry ɗo. Haray e numéro an on, mi jonneɓe Orange on, ko ɗon ɓuri e ɗumannaade. Maake he ñaw sa. E 622 21 11 98. Inchallah. 622 21 11 98. Haray en torike e ɓe, yo ɓe yaafo ngal landal ha e waro o, ma ɓe noddanmi ka numéro ɗo. Inchallah. Ɓe lando, ɓe nodda en ɗo, inchallah. On jaaraama. Haray en torike Allah, Seefu Madi Julde, yo Allah yoɓ en ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin. Ko wonɗon e waɗde da'wa ɗo. Inchallah. En torike Allah, yo Allah yeɗu en Jannatul Firdaus. Amin, amin. Yo Allah yaafo Oustaz Serif. Naam. Yo Allah yaafo feƴƴinɓe men ɓe. Feƴƴinɓe ɓe fof. Naam. En torike Allah Serif e Bun Mahdi. Yo Allah yaafo ɓe. Inchallah, en torike Allah, yo Allah lanɗo gooto yaafo ɓe. Inchallah, inchallah. Enen kadi yo Allah yaafo en. Amin. Yeɗa en aljanna. Amin, amin. Torike Allah, yo Allah yaafo. Amin. Ɓe gollooɓe ka radio ɗo kadi, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin. Allah okku ɓe ko ɓe faala. Amin. Yaafanooɓe bakkatuuji ɗin. Yaafanooɓe bakkatuuji ɗin. Amin. Ya Rabbi samawati wal ard, okkoɗa en no waɗen aduna e laakhira, e Jannatul Firdaus. Amin. Yo Allah udditan en juulirɗe ɗen. Amin, amin. Ñawji ɗin. Amin. Torike Allah, Allah yimmoɓe, yo Allah dandu en lancaade. Amin. Yo Allah lanɗo gooto dandu en nambara. Allah yo goonga fuɗu e leydi ndi. Amin. Okkoɗa en no waɗen aduna e laakhira. Amin. Waɗa barke e radio on. Amin. E directeur radio on, gollooɓe ɓen fof. Amin. Lanndiiɓe ɓen fof e heɗiiɓe ɓen. Gaawo ka yaasi o fof. Yo Allah okkor en no waɗen aduna e laakhira, okku ɓe woɓɓe ko ɓuri moƴƴude. Amin. Yeɗen Jannatul Firdaus. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Sallallahu alayhi wa sallam. O weltanaama fota, albarka, on jaaraama, Oustaz. Naam. Haray on weltanaama, on jarnaama fota, yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray on weltanaama, on jarnaama. Haray inchallah, haray ko non woniri. Haray tigi tigi on, honno inchallah. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, min weltani ko, min jarni on fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu en fof ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, min weltani ko moƴƴa. Yo Allahu on mallo en, o hisina. Haray ko tooli moɗon ka laawol kisal, ko tooli moɗon ka Bañan Technology Service. Haray mi weltani ko moƴƴano, moƴƴano, moƴƴano. Haray on fof moɗon on seenike. Hiɗon weltana, hiɗon jarna fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala o yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude njoddi. Yo okkor on kala ko nafata on aduna e laakhira. Yo dandu on kala ko lorrata on aduna e laakhira. Yo mallu on, o hisina. Yo nanan en no ɗee ɗoo juulirɗe hettora. Moƴƴira, haray min weltani ko, min jarni on. Haray inchallah, haray ko ɗo woni en hattude en e sahaaji areeɗi ɗin kadi inchallah.